الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب الموصى به تصح بما يعجز عن تسليمه كآبق وطير في الهواء، وبالمعدوم كما يحمل حيوانه وشجرته أبدا أو مدة معينة، فإن لم يحصل منه شيء بطلت الوصية. وتصح بكلب صيد ونحوه وبزيت متنجس، وله ثلثهما ولو كثر المال إن لم تجز الورثة. وتصح بمجهول كعبد وشاة، ويعطى ما يقع عليه الاسم العرفي. وإذا أوصى بثلثه فاستحدث مالا ولو دية دخل في الوصية. ومن أوصى له أو من أوصي له بمعين فتلف بطلت. وإن أتلف المال أو وإن أتلف المال غيره فهو للموصى له إن خرج من ثلث المال الحاصل للورثة. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. O juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Himo jokki, mo soggana en haa jooni masalaaji yowondirɗi e wasiyee on. En fuɗɗoriino taho ñaawoore wasiyee. Wasiyee no yiɗaa, no moƴƴi. Ko dokkal ngal Allah okki en fii ɓeyditugol moƴƴereeji mun ɗin, saanga hewtoyi ka lannoode, ka keɓatte. E wi'ino, si tawii neɗɗo ko waɗi ko moƴƴi woo, ko waɗi ko moƴƴi. Si tawii o woni, o fellitii nde nawnaare ɗo, o ndikkataa nde, moƴƴereeji ko wannoo kon fow, haray mo yewi. Allahu subhanahu wa ta'ala ka yurmeende makko, o okki en ɗon tataɓal jawdi men ndin, ɗon yo on tigi ɓeyditu. En janngi ko hombo waawata wasiyaade, ñaawooje wasiyotooɗo on. En janngi ñaawooje wasiyanteeɗo on, maanaa okketeeɗo nden huunde. En janngi ɗum ɗon wonde ko gasayɗo jeyde huunde, no waawi heɓude, waawi jeyde. Ɗum ɗon no waawi hara ko neɗɗo, no waawi hara ko senngo. Ko gasata jeyde ko, wano malaa'ika, maa mummunte, maa mayɗo, ɗum ɗon wasiyantaake. En janngi ɗum ɗon. Senngo no wasiyane juulirde. Sabu juulirde no jeya. Innen ko gate juulirde nden, ko tapiiji juulirde nden, ko ampulji juulirde nden. En janngi ɗum ɗon hannde, ko woni e soggande ɗo, ko huunde tigi tigi wonaande e okkitireede nden. Ko al-muusa bihi, yani al-muusi, al-muusa lahu, al-muusa bihi, al-muusa ilayhi, wal wasiyya. O wi, baabu al-muusa bihi, dambugal ko wasiya kon tigi tigi yo waɗe. Tasihhu, ay tasihhu al-wasiyatu bima ya'jazu an taslimihi No sella wasiyagol, ko kanko wasiyotoɗo on o ronki waawude hendaade jonna. Ɗo wasiye on e ngeygu ngun no serti. Sellata a yeeyugol huunde nde tawata a waawata ƴettude nde jonna mo yeeyuɗa on. Ko waɗi ɗon ko ya jonnu mo fiya hendo goɗɗum e juuɗe makko. Amma wasiye ko ya jonnu mo. So hendike, alhamdulillah, so hendaki, o perdaali. Fa huwa imma an yakuna ghaniman wa imma an yakuna salima. Kono ka ngeygu, ko imma an yakuna ghaniman aw yakunu gharima. Wonay ghanim so hendike ko soodi kon, wonay gharim si tawi o yoɓi o hendaki ko soodi kon. Ɗum waɗi ɗum dagatako. O wi ɗo noon ko tawata newaaki jonnugol no dagi wasiyagol. O waɗi misal, o wi ka aabiqi, wano doguɗo. Joni yette sojo amen on, o dogi, o yaari Guinée Bissau. O yalti e juuɗe fes, min ala contrôle e makko few. O sella kam mi wasi on, min awa. O sala Amadou Wuri, so tawi mi maayi, Amadou ɗo yette sojo kono o murtino. Dogi mo telen. Mi nani inde makko Guinée Bissau to. Aray, mi okkima mo, si mi maayi. No sella. Waɗi no waawi ɗon, joni o murti e juuɗe am. Kono so anndu joni mi maayi, wonde mi wasiyanama Oustaz Amadou Wuri, ene, ɓen ɗon ko mogo ba, ɓen ɗon kelɗe, ɓen ɗon yurme, mi artay. No waawi o arta? Oustaz Amadou Wuri hetta mo. Sen farli, o artaali, Oustaz Amadou Wuri hettaali mo. O perdaali. Se o itta hay fus. Ghanim, si o ya arti o hendike, o woni ghanim, o heɓi ko ɗaɓɓano ko. Si o artaali, ko salim, hay fus. Hunde iwa e juuɗe makko. Ko ɗum ɗum ɗon e ngeygu ngun no serti. Resi ko ngeygu si mi yeeyino mo, o jonni mi coggu ngun, o ronki mo hendaade, o woni gharim. O itti, o heɓaali hay fus. Kono ɗo ko tabarru, ko mi okku mo. Si o jaɓi, si tawi o heɓi, o hendike ko okka kon, alhamdulillah. So hendaki ko okka kon, o perdaali. O wi, "Wa tayrin fil hawa," ko non kadi sondu wondu ka hoore weeyo. Colli no ɗo ka leggal ɗo, ɗe aray ɗi wona ka, ɗi waɗi cuuɗi colli ka, cuuɗi colli ka leggal ɗo. Ɗi wiiray ɗi yaha, ɗi ɗaɓɓoya ko ɗi ñaama ñalawma, ɗi arta ɗi waala ɗo. Min no Oustaz Amadou Wuri, awa si mi maayi, ɗi colli wonɗi ka waaloji ka hoore leggal an ɗo, mi okki on ɗi. Si mi waawi ɗi hendaade, alhamdulillah, si mi waawi ɗi, waawa ɗi hendaade hay hunde, lorrataɓe. O wi, "Wa bil ma'dumi," accu kam wurin, no sella wasiyagol hay ko ala, ko woodaka fewndo ɗum. Kono no tanƴina woodoyte. O addi misal mum, o wi, "Kama yahmilu hayawanuhu." O wi, a joni o wasiyanike mo ko mummunteji makko ɗi rimoyta kon. Joni Oustaz Amadou Wuri, aray lan jogi ɗo nayi. Dey no toon. Fewndo ɗo, hay wote majji, o na wowre. Duña. Kono, nge ɗo, kala ko nge rimi, hande kadi. Ko nge rimi ɗo fof, si mi maayi, ko nge rimi wo, ko nge rimi ɗum haray ko am. Wa shajaratuhu, e leɗɗe makko ɗen. Joni na jogii ɗo jardin, na jogii ɗo mangoje ma lemunne. Fewndo ɗo ɗe rima e hunde ɗe fiina ɗe foƴƴa. Inna awa, si mi maayi, ɗe leɗɗe ɗo tati, kala ko ɗe rimi, haray mi okkima. Ɗo ko ma'dum taw, koko ala. Kono no tanƴina ka wonoyi, no sella. Si Allah waɗi ɗe rimi, ko hoore ma moƴƴi. Si tawi ɗe rimaali, a hunde a perda e hunde. No dago. Imma abadan poma ngeɗo nagge ko nge rimi kon fannihi nge rimude. Mi okkima. Ɗeɗo leɗɗe tati, fannihi ɗe rimude. Mi okkima. Ɗum woni abadan. Aw muddatan muayyanatan. Ma nge nagge ɗo ko ngo rimata kon e nder duuɓi tati arayɗi ɗo ɗum. Haray ko nge rimi o ko anji. Ɗe leɗɗe ɗo e nder ɗi duuɓi jowi, aray ɗo si mi maayi, duuɓi jowi arani ɗi, e mayde an nden, duuɓi jowi. Ko heedi e mayde an nden, ko ɗum ɗon ko ɗe rimi kon haray ko an jeyi. Si feƴƴi ɗon, haray wontana ronooɓe. No sella. O wi, "Fa in lam yahsul minhu shay'un batalatil wasiyatu." Si tawi no huunde waɗoyaali ɗon, ko ko wiya ɗon ko fof waɗi konti ko hotti. Si ronki laataade, haray wasiya on boni, ko waɗi? Ko wasiyanoo kon yo hende hendaaka. Kono wasiyanaaɗo on perdaali. Haray boni. Haray wasiya on boni ɓay huunde résultat yaltaali e muɗum. Si heɓoyike ɓer ko heɓoyi o, haray wasiya on moƴƴi, si ñette ɓer ko heɓi ko. Wa tasihhu, ay wa tasihhu al-wasiyatu bi kalbi saydi. No sella wasiyagol bareeru waañirdu, bareeru waaño. Sella wasiyanagol ndu goɗɗo. Yo jogi ɗo bareeru firnundu. O inna awa si o maayi, haray ndun bareeru ɗon o wasiyanike ndu kaarijo, o okki ndu kaarijo. On ko waañoowo, o naftoray ndu. Wa nahwihi, e ko nandi e bareeru waañoowo, wano bareeru aynayndu galle, ma bareeru aynayndu gese, tooreeji ɗin, fita kulle ar ñaama, ma aynayndu daabeeji, fita kulle ñaamayɗe daabeeji ɗin, ta aran daabeeji ɗin. Ɗiɗo bareeɗi, en anndi ɗiɗo no newna, no yamira, no newna neɓugol ɗi. Ɓay no newna neɓugol ɗi, jooni ɗi woni ko dagi naftorgol. Wonaa ɗi jawdi, kono ɗi woni ko dagi naftorgol, dagaaki yeeyugol ɗi, bareeru ndu yeeyataake. Kono ndu ɗo newnaandu ne'egol, ndu woni ko naftorte, ko ɗum waɗi mo wariindu, si joomum yaafaaki, o yoɓay. Yoɓete coggu mayru si ndu waraama, kono ndu yeeyataake. No sewi, no metti sendindirde. Kono ko noon sharia on wallini. Jooni no ɓay ndu ɗo nafoore mayru on no dagi. Ko nafoore mum dagi wo, ko dagi naftorde wo, no dagi wasiyeede. En anndi kañum wasiya on e ngeygu no serti. Ko woodaaka dagaaki yeeyugol, no dagi wasiyagol. Ko woodi waawataa ko henndaade fewndo ɗon, no dagi wasiyagol, dagaaki yeeyugol. Ko noon ndu bareeru waañirdu ɗo, ma bareeru aynooru galle ɗe, ma daabeeji ɗin, ma gese ɗen no wiiruɗen non, dagaaki yeeyugol ndu, kono dagi wasiyagol ndu. Wabi amma bareeru tawa na ɗiɗo wiyaaɗi, na yamiraaɗi ne'egol ɗi, ɗum dagaaki wasiyagol aslan, dagaaki iqtina'uhu, iza kana iqtina'uhu haraman, fala yasihu wasiyatuhu, fala tasihu alwasiyatu bihi. Wa bi zaytin mutanajjisin, ko noon kadi nebban ɗan jilluɗan soɓe. Ɗan kadi no sella wasiyagol ɗan, sellata yeeyugol ɗan. E konngol ɓurngol jiccinde ngol no woodi wiɓe no sella yeeyugol ɗan, hara na ka juulirɗan gollitirte. Jooni, si nebban jilli e soɓe, nebban ɗan, iɗan waawi, iɗan huɓɓe waɗe ka lampuuji, ndi lawnu, ari ko lampuuji, ko ɗum huɓɓirte ndayginire. Jooni noon nebban ɗan, si tawi soɓe jilli e majja, ma kullum, wano ndowru yani nder ton, maayi, ñoli nder ton, jillondiri nebban ɗan, ko taayuɗan, honcuɗan. Si wano ndowru maayi nder ton, jillondiri, ɗan ɗon, ɗan ñaamataake hannde kadi. Woni, wona jay, ana laare, zaytun najisun, e zaytun mutanajisun no serti. Yani, nebban soɓuɗan, fes, yani, ɗan fof ko ɗan soɓuɗan, yani, ko yaltina kon, ko soɓi. Wano jooni, wano ɓellere kosewi, si honcinaama, woni nebban, ɗan ɗon ko zaytun najisun, ɗan ɗon ko soɓuɗan, hay huunde alaa ton ko laaɓi. Amma jooni nebban, ko nebban ture, ko nebban tiga, ko nebban ɗin ɗon ko aslan hari ko dagiiɗan, ko laaɓuɗan, ko ñaamotoɗan. Kono ko soɓe jilli e mum, jooni en waawaali senndinde, itta soɓe on tun waɗa feere, ko lutti kon heddoo no laaɓi. Woni mutanajjis. Tawi no woodi yani, no woodi istimal, ko, no wowi ko wawa hutorede. Imma waɗugol wano pentirgol laaɗe ɗen, kotoɗe ka ndiyan ɗen, ma machine ji goo fita ɗi kormu, ma huɓɓugol ɗan e yonnora, waɗa e machine huɓɓowo, huɓɓa, no ampoule, ɗon, lampe. An ɗo ɓay tun no woodi cenɗe goo ka ɗan wawa hutorede, haray ko ɗan itil, ɗan haykatake ni tun. Ɗan ɗo no dagi wasiyagol ɗan. Bal ko ɓuri sellude kon no dagi yeeyugol ɗan si tawi ko fii gollitiroowo ka ɗan dagi gollitirgol ɗum. Amma si ko wi o, "Non, menen hay ko soɓi men ñaamay. Menen men alaa problème. Menen ko men noddinotaaki o men ñaamay." Tawi koye ñaamuɗan ɗon, on ɗon naayo yeeyeɗan few. Jooni noon, no dagi wasiyagol ɗiɗo ɗiɗi, o wi, "Walahu", no woodani al Muusa lahu, wasiyanaɗo on, "thuluthuhuma", tataɓal majji kanji ɗiɗi. Walaw, o addi ishara ila masala khilafiya, "Walaw kathura al maalu", hay si jawdi ndin no ɗuuɗi, "in lam tujizil warathatu", si tawi ronoɓe ɓen ɓe daginaali, ɓe newnaali. Jooni goɗɗo no mari bareeru wootu. Himo mari nayi, mari dammi, o mari maaro, o mari kaalis espèce. O wasiyano goɗɗo o inna awa, si o maayi ndu bareeru ɗo, yo ndu jonne kaarijo. Bareeru noon ko bareeru waañayndu. On tigi maayi. Ndun bareeru ɗo, ndu fuu mayru. Haray ko wasiyanaɗo on jeyi ndu. Yo. Na wasiyanaɗo on jeyi ndu fuu. Ko tataɓal mayru on o jeyi. Ko waɗi kayru ndu wattidataake e ndi jawdi luttundi to. Wona noone gooto, wona nene gooto. Hakkunde mayru e ndiya jawdi luttundi. Ndun ɗon kayru ko ndu feere. Jooni noon sellantamo ka o wasiyo ɓuri tataɓal mayru on. Ɗe tataɓe luttuɗe ɗiɗi e mayru, ko rono ɓen jeyi. Si ɓe ni men muññanike ma. Aray gasi o ƴettay ndu fuu. Kono si na ɗum, ɓe inna jooni en ndaaray ko tataɓal mayru marɗa toon. Jooni tataɓe luttuɗe ɗen ɗiɗi, men newnanaama ya huutor. Ɓay noon ndu feccataake, ndu walataake, ndu fecce pecce tati. Jooni ko yo rambuusu ɓe, coggu ɗeya pecce ɗiɗi, fii yo ndu wontan mo kanko tun jooni. O innata jooni, jooni ko tataɓal jawdi makko ndin fof, tataɓal jawdi makko ndin fof, ndu bareeru ɗo naata e ngal tataɓal ɗon, no waawi itteede ngal tataɓal ɗon, bal lutta. Parce que jooni, himo jogii ɗo jooni kolce tati nayi. Si jooni kolce ɗen tati nayi, e ndu bareeru si piitindiraama, taway tataɓal ngal ko nagge e tataɓal ndu bareeru ɗon. Jooni gasi, ngen nagge ɗon jooni ƴette, lonto tataɓe ɗiɗi ɗe marɗon gaaɗe. Gasirtaano ko fii honɗum? Bareeru ndun e nayi ɗi wona, no naane ne gooto, wona noon ne gooto, piitindirtaake. Ko waɗi bareeru ndun kañum ko kañum tun ko huunde feereere. Ko ɗum waɗi ko tataɓal mayru on o mari. Si ronooɓe ɓen newnaali, si tawi ɓe inni jooni yo ƴettu. Men newni ko haqqe ma. Ko noon nebbam jilluɗan e soɓe ɗan. Si tawi jooni ko litre 10, nebbam jilluɗan e soɓe, ma litre 9, nebbam jilluɗan e soɓe. O wasi ko inna awa, si o maayi, ɗan nebbam ɗo on jonnay ɗan kaarijo. Mi wasiyanike mo. So o maayi, ɗan nebbam ɗon na litre 9 on fof o ya jeya. Ko marton ko litre 3. O wiya litre 6 luttuɗo ko si tawi ronooɓe ɓen ɓe newni. Si ɓe newnaali haray, ko haqqe maɓɓe. Kamɓe anndi honno gerta. Kamɓe kadi no dagi ka ɓe gollitira ɗum ɗon. E alhaaliji goo no wirɗen noon. E huɓɓingol ko woni nebbam jilluɗan e soɓe. Si tawi koye lampu ɗan wona e waɗeede, o lampu ɗon nayi won hara ka nder juulirde o watte. Bi maana juulirde nden, nde yonnorantaake nebban jilluɗan e soɓe. Woni yinne gasoil. Ma, ani, gasoil, si tawi no jilli e soɓe, o huɓɓataake ka juulirde. No huɓɓe noon ka cuuɗi, no huɓɓe ka restaurant ji, no huɓɓe e nokkeeli luttuɗi. Juulirde ko ko laaɓi pos. Se curki mum kin, haray seeɗa soɓe no nder ton. Embere soɓe ko woni kon ka nder nebba. Ɗum ɗon fota e yaade ka juulirde. Amma ka cuuɗi ma, ka lutti taw na ella. Tawa ɓe inni ɗo ka bareeru, tataɓal bareeru ndun e tataɓal nebban ɗan, nebban jilluɗan soɓe ɗan. Ɓe inni, si tawi jooni ko ɗum ɗum tun o mari. Ɗon kamɓe fuu ɓe fottani wonde hii, ɗon ko tataɓal mum ngal, kanko wasiyanaaɗo on, ko ɗum ɗon o waawi henndaade, ko lutti kon ko rono ɓen jeyi, ko si ɓe okkii mo. O addi wonde jooni noon hara jawdi goo no woodi, hara naa ndun bareeru ɗum, maa ɗan nebban jilluɗan e soɓe. Jawdi buy no woodi. Ɗon kadi o henndata ko ɗum ɗon fuu, ko wasiyanaa kon. Ɗon kadi ko tataɓal mum e hoore jawdi goo no woodi. Bal ɗum ɗon yonaa wurin hay tataɓal jawdi ndin, o inni hii, hay ɗum. E konngol. Konngol goo no wi'i o waye. Si tawi tun jawdi goo no woodi, ndi tawata ndu bareeru wasiyaandu ɗo, ittete e tataɓal jawdi makko ndin fuu lutta. Haray wasiyanaaɗo bareeru non yo ƴettu ndu fof o yaha. Konngol goo no wi'i ɗum, kono madhabu on, konngol, konngol aranoɗaa, ko wonde hay ɗon hiɓe mari geɓal e mayu. Wa tasihhu, wasiye on no sella, bi majhulin, huunde nde anndaaka embere mum. Wonde en wi'ino ga, ko waawata ko jonnaade fewndo ɗon no sella ka wasiye. Ko alaa, woodaaka fewndo ɗon no sella wasiyanagol, wasiyagol ɗum. O wi'i, wa bi majhulin, e huunde nde anndaaka kadi. Nde woodi, nde waawaa henndeede, kono anndaaka embere mayre on ko jelu. Ɗum kadi no sella wasiyagol. O waɗi misal on, o wi'i ka abdin, wano jiyaaɗo. Jooni, miɗo jogii yette soobe tato nayo. Oɗa ko sagata, oɗa ko beeraawo, masalan, oɗa ko jiwo. Oɗa ko yummiraawo. Nayo. Mi inna, si mi maayi, on ƴettay goɗɗo e jiyaaɓe am ɓen jonnano mi kaari. Ɗo ko majhul, en anndaa ko hombo, ko yummiraawo on mi faandi. Kaa ko beeraawo on, kaa ko sagata on, kaa ko jiwo. No sella. O wi'i wa shaatin ma dammol. Jooni noon, si tawi on tigi wasiike ɗum ɗo, ko honɗum wasiyanaaɗo on henndotoo? O wi'i, wa yu'ta, o jonnoyte, o henndoto, ma yaqa'u alayhi al-ismu al-urfiyyu, ko yanata e mum innde woowaande nden ka urf. Sey wi dammol. Al-haqiqa shar'iyya e al-haqiqa al-urfiyya, est-ce que no seedi? Shaatu. Shaatu ka haqiqa al-urfiyya, si innama shaatun, haray mbeewa e baali, saakaari e siikuliiri fof no naati ɗon. Haqiqa shar'iyya. Sabu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wa fi kulli 40 shatan shatun." Kala dammi 40 ittante dammu. Ɗo dammu ko faandi ɗo dammi ɗin ɗo, be'i wo, baali wo, gori ɗin e deyi ɗin. Ɗum woni haqiqa shar'iyya. Urfu on, si inni ash-shatu, haray ko honɗum urfu on faandi? Baali. Ko baali. Ko baali. Haray mbeewa yalti. Idan so inni, awa, on jonnanay lan kaarijo dammol. Ɗo ko majhul. No, puisque hakkunde haqiqa sharia e haqiqa urfiya on no serti. Yo en ƴetten urfu o. Ƴetto en, himo jogii beyi e baali. Kanko wasiyiɗo o. Wasiyana ɗon ko hendoto ko baali. So ƴette, ko ɓuri fanɗude, ko ɓuri fanɗude ko wiyete ɗum ɗo ɗo ko baali ɗi. Jonne mo. Si tawi en, caaka hunno toon kun, ani kun lebbi 3. Caaka wino toon kadi ngi duuɓi 3. Sen ƴetti kun lebbi 3 kun en jonnimo ɗum ɗon, huwa aqallu ma yantaliqu alayhi al ismu al urfi. Ko yo jaɓu ɗum o weltora. Na wi, "Non, non, non, ko njani ngi." O e ko wino ko dammol. Ɗum ɗo kadi ko dammol. Ƴetta ɗum ɗon ɓe waynodiri. Sinnam al ba'ir. Ba'ir. Ka haqiqa shar'iyya, sinnama ba'ir, ko ngelooba woni, woni ko ngora, woni ko reya. Kono haqiqa urfiya, sinnama ba'ir, haray ko ngaari ngelooba. Idan so inni a o jonnaɗam mo ba'ir, ɗum haray ko ngaari ngelooba o jonnete, woni ngaari no janɗi ma indi fanni, jonnata mo reya. Si a thawru, thawru. Thawr, ka haqiqa shar'iyya, ko naggere e ngaari. Fof ko thawru, ka sharia fof ɗum ko thawru konti. Kono haqiqa urfiya, thawru ko ngaari, ngaari nagge. So woni on jonnanay lan ɗon, on jonnanay lan ɗon thawru, ngaari. Ɗo haray ko ngaari nagge o jonnete. O jonnataake ñale, ma wiige. E hakkunde haqiqa urfiya, haqiqa shar'iyya, si ari e nokkeeli goo, tuqaddamu al haqiqa al urfiya ala al haqiqa al shar'iyya. Ɓen yimɓe ɓen koko ɓe faamata kon ko ɗum ɓe, ko tawata si ɓe wowli ɓe fof ɓe annday ko ɗum ɗon faanda, yewto on ko ɗum ɗon faandi. Si ɗum ari e luutondirgol sharia on kañum ko faandoto kon, haray koko yimɓe faamata kon ko ɗum ɗon ɓe ewnete. Ɗum noon, ɗin ɗon jooni kadi e wi ko, yani, aqallu ma yaqau alayhi al-ism. Ko ɓuri fanɗe kon ko wiyete ngaari, nagge, ko ɗum ɗon o jonnete. Wa idha awsa bi thuluthihi, so wasike tataɓal makko ngal, fastahdatha malan, o heyɗintinni, o heɓiti jawdi. Ɓaawo o wasiyagol, jooni goɗɗo inna awa, o heɓa nawnaare. O inna awa, tataɓal jawdi makko ndin, no jonnane lan kaari. Tataɓal jawdi an ndin jonnane lan kaari. Tawa fewndo ɗon, ko o mari ko 30 millions. Mana o wiya ko 10 millions, o duwa hendaare ɗon. Wona ɗon seeɗa, masalan, siɗɗo makko maaya, kanko o nawon ɗo. Siɗɗo makko maaya mo gasta ronde. O heɓoya toon geɓal 50 millions. Ɓe senda tun, kanko kadi o maaya. Kono on 50 millions ɗon, anndaama jooni ɗum ɗon ko geɓal makko ngal. On 50 millions adde. Jooni, fewndo ko o wiyata, jooni nani lan kaari tataɓal jawdi an ndin, hari on tumaati ko 30 millions o mari. Kono fewndo ko o maayata, o heɓi 80 millions. Ko honɗum oya jonnete? Ko 10 millions on, ɓay fewndo ko oya wasiyoto, hari ko ɗum ɗon wonno tataɓal jawdi makko ndin. Ka en ndaara e fewndo ka o maayi ɗo, jawdi makko ndin fuu ko jiru hawri. Fewndo ka o maayi ɗo, jawdi makko ndin ko 80 millions. Tataɓal ɗum ɗon ko 20 e goɗɗum millions. Jooni ko yo jonne on 20 e goɗɗum millions. Ko ɗum o wii ɗo, taskete kon ko fewndo ka o maayi ɗon, ko jiru o mari fewndo. Ɓay si ɗuytinoke kadi, si on 30 millions mo o marno fewndo ko wasiyoto, o wiya on jonane lan kaari tataɓal jawdi an ndin. Tawi fewndo ko 30 millions. Kono fewndo ko maayi tawi dépense ama ha lutti 20 millions. Wiyataake jooni o ya jonne 10 millions. Ko on 20 millions ɗon wona e feccede pecce tati. O hendo. Ɓe hendo feccere, o hendo ɗon, ɗum ko 6 millions e goɗɗum. Kono noon kadi si ɓeydike, haray mo duwa jonnede ko ɓeydi ko. Ɗum ɗo, si tawi hara jawdi ndin no ardiri noon, wona diya makko, kanko wasiyi ɗo, ɗum ɗo no fottana. Wonde ko jawdi makko ndin ndaarete, ndi fecce pecce tati, ko ñande o maayi, na ñande o wasiyani oya. Amma noon jooni ndin jawdi makko ko ɓeydori ko diya makko kanko, yani o wasi, o inni, "Awa si mi maayi, tataɓal jawdi an ndin, min a josi maayi, tataɓal jawdi an ndin, on jonnano docteur Sita." Ɓeɗo nawna. Wona ɗon, goɗɗo ara waran. Jogi baaba gooto, o wonani noon haa feƴƴiti, o ara ɗon, o accee mi, o jonna ɓe ɗo lekkeele ɗo, yalte on fof. O en ɗo ɗon, o tufa mi ma, o jogoo ɗon haa mi maaya, anndo pellet ko kanko wari. Jooni, imo haani yoɓugol diya. Ma en nen ko docteur jon ari jillindiri pikirji, o ƴetti pikir mo duwano ka pikede, o piki mi tun, mi maayi. Ɗum ko qatlul khata. Joni ko woni ko faljere o wari mi, o yoɓay diya. O yoɓine ɗon diya 1 milliard. On diya ɗon no duwa wattede e jawdi en ko mi marno kon. Rone. Joni noon o docteur Sita mo mi wasi en no tataɓal jawdi an ndi. Ko ndi jawdi ndi mi faggitino min tun joni, ko ɗum joni la marno 300 millions. Ɗum jawdi ko marno ko fof mi marani hoore an ko on 300 millions. Haray ko tataɓal ɗum ɗon o hendoto 100 millions. Ka joni o 1 milliard wonɗo diya an joni, ɓay woni ko coggu wonki an kin. Ɗum ɗon kadi wattete ɗon wona joni ko 1 milliard 300 millions divisé par trois. Docteur Sita jonne ɗum. O konngol ɓurngol jiccinde ngol ka madhabu ɗo, haray diya on kadi wattete e jawdi an ndi, ɓay ko coggu wonki an ki woni joni ko min jeyi. Fii kala mi maayi, kono ɓay ko coggu wonki an ki, hara goɗɗo okkan, ɓaawo mi maayugo, goɗɗo okkan ɗon 1 milliard, ɗum wattatano ko e jawdi an ndi. Parce que mayɗo jeyata, na ɗum noon. Kono ɓay ko coggu wonki an ki wattete e jawdi an ndi, divisé par trois, docteur Sita henndo ɗon tataɓal ngal. Ko ɗum addi, walaw diya tan. Hay si ko diya, o wi ɗum ɗo dakhala fil wasiyati, naatay ka wasiye. Jawdi heɓi ndi ɓaawo o wasiyagol, hakkunde ɗon e o maygol, jawdi wo jawdi ndi o heɓi ɗon, hay si ko coggu wonki makko kin, wattirte jawdi ndi o marno ndin addo o wasiyaade, mo o wasiyana on henndo, mo o wasiyani on henndo tataɓal ndin ɗon jawdi. Wa man awsa, wa man usiya lahu, wa man usiya lahu bi muayyanin fatalifa batalat. Mo wasiyanama hunde toɗɗaande, nden ɗon hunde maayi, ma boni. Imma fewndo ngurdam wasiyiɗo on, ma ɓaawo o maayugol, ado oya hendagol, haray wasiya on boni. Si min ni joni, awa, ndu motoru an ɗo, si mi maayi, on jonnay ndu docteur Sita. Mi wasiyanke ɓe ndu. Ni ko mo ayi, ndu motoru an ɗo. Ma ngal otowal an ɗo. Won ɗo ado mi mayde, motoru no wujje, ma ndu suma. Wasiya on boni. Se ka wasiya on waɗano ɗon, ɗon boni. Wiyataake joni, ma mi maaya, ɗo e iwte surrugol tawa motoru ndu wujjama, ma ndu sumi. Hara docteur Sita ala haqqe wigo joni, awa on ndaara e coggu mayru ma, wano mayru ma, ɓe jogi motoji goɗɗi go addanela ɗon wondu. La, ko toɗɗano kon boni, an perdi. Hoore nde woni wela. Wa in utlifa aw, wa in atlafa al mala ghayru, fa huwa lil musa lahu. Si tawi noon ko jawdi ndi go wondi go boni, harana ko wasiye on ka toɗɗa ɗon. Hara ko jawdi go boni, haray kon ko toɗɗano ɗon, ko toɗɗana ɗon, wasiyana ɗon jeyi. Jon ɗum ɗo motoru, ndu min jon, docteur Sita, si mi maayi ndu motoru an ɗo, ndu ɗo, O jonnani docteur Sita. Imma e nder ngurdam an, ma ɓaawo mi maayugol, ado sendegol, otowal an go suma. Kono moto on nun kan no heddi ɗo. Joni, ronoɓe amen no wiya joni, docteur, ɓe makan noon ɗum oto ɗo, kono ɓayi otowal ngal sumi. Joni haray, on yaafoto. O hento motoru ndu. Kono ndu fof mayru. Si tawi jawdi luttuni ndi, jawdi luttuni ndi bonaali ndi, si tawi ndu motoru no yoni, ko e nder tataɓal ndin ɗon yaltata, o hento motoru ndu fof. Joni motoru ndu, e valeur mayru on ko 7 millions. Jawdi an luttuni ndin no yoni, 30 millions e misal. O hento motoru ndu fof, puisque, jawdi an ndin fof, si senda, si tataɓal muɗum ko 10 millions. Motoru ndun, hay ndu ƴettaali ɗum ɗon fof. Ƴetta e motoru ndun fof. Joni noon, o wi, "Fa huwa lil musa lahu in kharaja min thuluthil mali al hasili lil warasati." Kon ko toɗɗano ɗon, ɓay Allah waɗi albala on na e ɗum ɗon rewi, ko e jawdi goo rewi, si tawi jawdi luttuni ndin, ndi ronoɓe ɓen mari ndin, ko ndu motor ɗo, ko wasiya ɗo, no wawi yaltugol e tataɓal ndin ɗon jawdi luttundi, haray kon ko wasiya ɗon, kon fop wasiyana ɗon hendoto. Action si tawi no yaltata, joni motor ndu ko 7 millions woni valeur mayru. Jawdi an ndin sumi ko 50 millions wonno, e 30 millions on fo sumi. Lutti joni ko luttani ronoɓe ɓen ko 20 millions. 20 millions sendama laabi tati, peccum goo yonata 7 millions. Puisque 7 millions laabi tati ko 21 millions. Hare no manki seeɗa. Donc, ko ndaarete on 20 millions ko divisa ɗon kon, ko yalte ɗon kon 6 millions e seeɗa, ko ɓeru ɗum ɗon, docteur Sita toɗɗo non ɗo motor no ko ɗum mari. Joni, innen no lutti 500 000. Hatta ko lutti 500 000, haali tataɓal ngal timma. Joni ɓe rembourse ɓe 500 000, ɓe hetta motor ndu fof. Innen joni ko lutti ko 10 millions. E jawdi ndin fof, ko 10 millions lutti. Ko tataɓal 10 millions, ko ɗum ɓe mari valeur muɗum ka motor. Tataɓal 10 millions on ko 3 millions e seeɗa. Joni noon motor ndu ko ndu 7 millions. Joni ko ɓe mari ko e motor ɗum ko qima 3 millions e seeɗa. Ko ɗum waɗi joni ko imma motor ndu ndu yeeya. Ɓe jonni 3 millions e 3 300 000. Ɓe hendoro no ko non woni haqqe maɓɓe on to. Ko luttiɗa kon wattane ronoɓe. Sina hara ɗiɗo fof, sina hara ronoɓe ɓe newni. Si ɓe non no ɓay, bama e maako non ɗo ara gasi, alhamdulillah. Kono ɗo no dépandi, no yowiti e newnugol maɓɓe ngol. Kala ko ɓeyto e hoore tataɓal jawdi ndi. Kala ko ɓurtoyi tataɓal jawdi ndi, ɓay ɗum ko haqqe ronoɓe ɓen, no dépandi, ɗum ɗon siñugol ɗum no dépandi e ɓe newnugol ngol. Si ɓe newni siñama, si ɓe newnaali, haray ko yo ɗum ɗon ko yo itte. Ko beru wo ko heƴata e tataɓal ngal, ko beru ɗum ɗon wasiyana ɗon woni ko hendoto. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kam faamu selluɗo, o arsi kan kadi gollutirgol ko faamuɗen ko, o jaɓana en ko golluɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Wa in talifa. Hein? Wa in talifa al malu. Ko, no wallahi ko ɗon ɓuri fewde. Wa in talifa min ko atlafa. Sina han o ko, si ara hari utlifa. Wa in talifa al malu, wa in talifa al malu ghayruhu, ay ghayru Musa, ghayru muayyan. Jamil. Ko ɗon, on ɗon nuska ɓuri sellude. O andi hakkunde men ko wawiri wawiri. Wonde tawi ko nuska an o ɓuri sellude, wonde ko nuska an o ɓuri sellude. Naam. Fi bareeru ɗon. E woni joni ko jonne tataɓal bareeru. Mayro. Ɗum ɗon nas on to wi ɗum bareeru ha. Ɗum ko honno En hakkunde coggu e qiima no serti. Ani jooni so a wari barel goɗɗo, en wowli ɗum, so a wari barel goɗɗo, a yoɓay ɗum. Yonnata ƴiyam mayru ndu barel ɗo, hara ko yeeyete noon, ko jelu ndu yeeyete noon. Ɓen na ko 600 000. Yetta 600 000 jonna. Kono so kanko ari woni hino ɗo, miɗo yeeya ɗo bare yeeyetedi, bare yeeyetedi. Jelu yeeyetaande ko 600 000, no harmi. Ko ɗum si tawi jooni a heɓi haaju e bareeru, a heɓi darura, jooni galle ma ɓen yetta so ɓe watti argol to ñande wo ñande, ɓe ara wonde ko wuroy ko ɓe nawata, wonde ko negese en jiɗi, wonde ko ɗum ɗo, kala ko acca yaasi ɓe ƴetta. Bal wonde ay ɓe falta e ɓe ƴetta goɗɗum ka nder salon. Ah, be mi ɗaɓɓa ɗo bareeru nani. A yindi joom bare fof, okke lan bareeru ɗo ko mi manno, mi tampi. Ɓe, non, non, men bare on ko yeeyete ɗum. Ono kadi nelaɗo maaki bare yeeyetaake. Ah, ɗum ko haaju ma toon. Ayo, ndaara toon. Ɓenen ɗiɗo ko minen ni. Tawi a mara no heɓira bareeru, so wona a soodi. No dagi ka sooda. An sooduɗo on no dagani ma, kanko ƴettuɗo no daganaaki. Jooni noon ɗo ko qiima. Yani kala ko tawata hay si dagaaki, hun dagaaki yeeyugol. Si tawi no dagi duncitorgol, si bonnaama, qiima mum yoɓete. Jooni ɗo ko qiima mayru on jooni ko wona coggu. Kono be waɗe coggu taw fiyo ande qiima. Yani no wayi wo si tawi ndu wara ma ndu, ɗum anna hara ko qiima mayru na yoɓe. Ko ɗum waɗi haray no dagi. Kaw rambusa ɓe, ɗe pecce ɗiɗi luttuɗe ɗe. Docteur, ka bare ɗum. Ɓay eno ndu dagganaama kay yondu ne. Si ndu ñaami e miran mum, haray lootete laabi jeɗɗi ka lootaaki. Ɓay ndu innama yondu ne. On naati e masala yeddondiraaɗo haa feƴƴiti. Jooni, ɗon anndi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Idha walagha al-kalbu fi ina'i ahadikum falyuhriqhu walyaghsilhu sab'a mirarin, sab'a marratin, ulahunna bit-turabi aw ukhrahunna bit-turabi aw ihdahunna bit-turabi aw falyu'affir ath-thaminata bit-turabi." Nokku goo, riwayat Muwatta, sikki hay Imam Bukhari kono fillori, "Idha shariba al-kalbu", wadana mi "idha walagha". Si bareeru yari e miran hun goɗɗo e moɗon, yo hibbu ndiyan luttuɗan an si tawi ndiyan no lutti, si ndu luttini. Yo lootu miran hun kun laabi jeɗɗi. Lootande goo, o waɗa mbuku leydi e mum. Ma ɗum lootande aranere nden e riwaya goo, ma lootande sakkitinde nden, ma o waɗa lootande jeetataɓere nden ɗon, o waɗa nde fii leydi ndin tun. Ɗo, ɗum ɗo no tindini wonde bareeru no soɓi, ka ndu soɓa. Jumhur en yaari wonde bare no soɓi. Ko ɗum siɗan maaki batte mayru yo yimɓe, yo loote kadi. Ɗum ɗo Imam Ahmad, Imam Shafi'i, Abu Hanifa kamɓe ɗum ɗo ɓe yaari. Imam Maliki wi bare no soɓa, few. Jooni noon ko few ɗum wi'ana yo batte mayru on loote, ndiyan ɗan hibbe. O wi ɗum ɗo, Allah maccini, wi tun yen waɗ ɗum ɗo. Kono en annda hikima few, kono na fii soɓugol. O wi si tawi ko soɓugol non, o wi ko wiya, o yen tun yon lootu. Ɓay fof no fottani. Ko neɗɗo yahata kabine ko, e bawle makko ɗen ko soɓi. Soɓe hattuɗe. Kono innaaka si ɗum memi concol ma e mira, ko yo loote laabi jeɗɗi. Ɓay tun o wi jeɗɗi, holli en annda ko fii hon. Kono na fii soɓa. Si na ɗum, o wiyan tun loote ɓay ko soɓu ɗum. Wona soɓaji luttuɗi lootirte non. O wi kadi, o wi seede bareeru ndun ndu soɓa. Allah subhanahu wa ta'ala wi en, "Fakulu mimma amsakna alaykum." Ñaame ko ɗi nangani on kon. Wi ñaame ko ɗi nangani on kon, o wi ali looton. Ko ɗi nangirta kon ko hunduko kon. Si bareeru ndun nangi, ndu ŋati, tuutaaɗe mayru on, pellet, naatay ka nder teewu. Ɓay tuutaaɗe hare no ka ñiiƴe mayru. Si ndu nangi tufi guri ngin, jillondiray batte mayru on haray no ka teewu. Si tawi batte mayru on koko soɓi, o wi'ay no taw awa, "Faghsiluhu summa kuluhu." Looton ko ndu nangani on ko, on tumati non ñaamo. O wi kono wi'ugol tun ñaame, o wi'aali en lootu, holli wonde batte mayru on, ɓay himo anndi haray batte mayru on no e ko ndu nangi kon, haray batte mayru on naa ko soɓi. O watti ɗon ka Allah subhanahu wa ta'ala to, "Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan." Haa ka aya on, hatti ɗon piiji nayi ɗi o limti ɗon, o wi bare tawaaka ɗon. O wi mi yi'aali, min mi tawaali, mi yi'aali fes e ko wahya e hoore an ko no harmi e ñaamuɗo, sinaa ɗii ɗoo piiji nayi. O wi bare tawaaka ton. O inni ko ɗum waɗi, kono noon yettooɓe ɓe uddu noppi fewndo. Kono wasi Maalikiyankooɓe, ɓe inni kamɓe hay bare harma. Waawi ñaame. E riwaya goo. Ko ɗum sha'ir on o inni, "Wa in malikiyan qultu qalu bi annani ubihu lahum akla al kilabi wa hum humu." Wa ala kullin ɗo, fii si tawi barel ndu, ndu yari, ndu metti miran, ma ndu yari e miran. Batte mayru on lootete laabi jeɗɗi, hibbe hay ndu newnaandu ne'egol, haray haraji no woodi. Ma ndun ɗon newnaandu ne'egol, si ndu ari ndu mettiima, metti conci maa ɗi. Ɓay si en wii batte mayru on ko soɓi, haray so ndu mettiima ɓanndu ndun, ma ndu metti conci maa ɗi, haray ko bee loota ɗun ɗon si juulira. O a si haray si ko bawle wicciima. Karamokooɓe ɓe nanngondiri ɗo kadi cippiri moƴƴi. Woɓɓe inni, ko ɗo ko ndu haɗaandu ne'egol ndu, ko ndun ɗon wi'aa si ndu metti, ma ndu yari ndu luttini, ko yo hibbe miran ko loote laabi jeɗɗi. Ka yaggingol saliiɓe ko haɗaa kon, ta ne'u ngu bareeru. Ɗo min mini ay. Awa, ayay. Awa dow kala ka ndu metti, ko yaa lootu. Kala ka ndu ɗumanni, ko yaa. Haa no gasa ɗum ɗo woyani, he, moodi ba, wonde sonja, mi alaa newre ɗum hannde kadi. Woɓɓe wi ko ɗum ɗum woni ko faandaa. Si ko hikma on ndaarirɗen, maana on en wiya hii. Si en yamiraama yo en ne'u, wi'ugol kadi kala ko ndu meemi, kala ko ndu metti, ɗum ɗon haray ko soɓi ko yo loote, haray fii haraji. Ɓitteende nde muɗum, sonjaano e mum. No Maalikiyankooɓe ɓen kam ɓe inni ɗum ɗon, ɗum ɗon tawaaka. Ko haɗaari ɗin, ɗin ɗon ko goonga. Kono, si en ndaari ko feeñi e konngol ngol, ko ittintinna wi'aali ko ndu ɗo ma ndu ɗo. Ko iza walagha al kalbu aw iza shariba al kalbu fi ina'i ahadikum falyuriqhu aw falyaghsilhu sab'a mirarin. Rentagol ngol ko wonde si a yii hindu yara, ndu luttina, ma hindu metta miran on, lootu laabi jeɗɗi. Ko ɗum ɗon woni khulasa, ɗum ɗon woni rentagol ngol. Woni ko yamiraandu ne'egol, woni ko ndu yamiraaka ne'egol. Si ndu mettiima kadi, lootu batte mayru. Metti conci maa ɗin, lootu batte tuutaaɗe ɗin. Kono si ndu ari ndu moomike ma tun, na batte tuutaaɗe ɗin. Ndu ari ndu moomike ma ɗum ɗon na hay fus. Sabu na kala ko wuuri haray no konta ko ko laaɓi. Wa billahi tawfiq.